Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo Njaslari, 10 jolal, hitande 2021, ɓatake men ko fate dewle. En calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni e no woniri kala. Kisal ɓural nden ka e yajende yo duumo e men bijahi annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe tedduɓe, alarba jewtuɗo hen no o, en puɗɗino memde ɓatake goto, oɗo henna debbo mawɗo desodirɗo e oɗo henna gorko sukajo, taw kadi ganduɗa dewgal ngal ko dewgal suuɗayru. Taw kanko gorko o, omo jogui rewɓe ɗiɗo, kono kadi hay goto hen tinani. Kanko kadi debbo omo jogui sukaɓe, omo jogui bandiraɓe, kono ko mawɗo, kono kadi hay goto tinani ha ɗo feeñiri ɗo kala. Kono noon ɓatake o en piɓi yewdemo, ma en garto e makko ñalɗi paaɗi, walla mbiyen alarba paaɗo so jomiraɗo haaji. Musidɓe tedduɓe, haala mbelka ko aljanna. Haala mbelka ko aljanna. Haala mbelka ne hebbina reedu, ene ɓuumna ɓernde. Haala mbelka ko arsiq, haala mbelka ko nafoore, haala mbelka ko cellal. Neɗɗo ñawɗo yiɗi nande ko haala mbelka. Dewgal moƴƴi e mum ko haala mbelka. Gorko jogo haala moƴƴa faade cuddiɗo mum. Cuddiɗo jogo haala moƴƴa faade e joom galle mum. Taw wona tan moni kala ko konnguɗi mettuɗi iwata e hunuko mum faade e nofuru joom suudu mum walla joom galle mum. Nde tawno haala moƴƴa ene ɓeyda ngurdam, ɗum noon en mbasima koye men enen kala, tinnoɗen e konnguɗi moƴƴi. Bandiraɓe rewɓe ɓe, njaaboɗe worɓe mon konnguɗi moƴƴi. Worɓe ɓe, kaalde e suddiɓe men konnguɗi moƴƴi. Ndentoɗen konnguɗi bonɗi. Nde tawno konngol bongol ene suma ɓernde. So sumi ɓernde noon, ñaaƴat, muusat. So muusi, joomum yoftorto kono muusiri. So ɓooyi noon, seyɗaane ɓilo hakkunde, kala ko kewatano watta kewde. Ndentoɗen konnguɗi bonɗi. So tawi woni e kala saha hakkunde resondirɓe, aɓe mettodira, yoɓe micco nde welno nde. Aan debbo, micco nde welno nde. Aan gorko, micco nde welno nde. Debbo ƴettutama jarnade joom galle ma e saha nde waɗanma baɗe baɗɗe fayida, miccorɗa ɗum ngam dusirde dewgal ma. Annene gorko, micco joom suudu ma ɗo defata, wuppa, paasa, fewnanma kala, micco ɗon no moƴƴi. Goto e men kala woto accu ha metta tan, haala ala. Nde weli nde yo haale, so metti kadi gartiren ko welno ko, beele kadi ndiwen mette ɗe nguren, beele ma nde tawno dewle ɗe ko noon mbayi. Ndiwten mette e nder dewle ɗe. Gadden beelema e nder dewle ɗe. Yimɓe ne mbawi serde taw mettodirani, yimɓe ne mbawi serde taw kaɓani. Holɗum hen woni taw ƴattodirani, kaɓani, tikkodirani. So tawi hunde tawama yahata, yo daaƴe. Ko yahata ko, yo daaƴe. So hoolare natti, yo daaƴe. So ɓerɗe ɗe donki ha ko fitinaji ɓuuri hewde, yo daaƴe ɓuuri law. Nde tawno eɗen gandi hande o, en gaare saaha ɓerɗe ne paaɗi. Pittali ɗi nana tan guitte, ɓe nana mbarto, ɓe nana mbara. Saaha kala na soko debbo liggi hoore mum lekki maayi, gorko liggi hoore mum lekki maayi, gorko acci galle mum yeehi, debbo haaɓi, ñalla woyde, waala woyde, yeehe sernaɓe ha tampi, arti jooɗima, fof ko bone dewgal. Ɗum noon, tafen kelmendi moƴƴi e nder dewle men. Goto e men kala yo rokku goɗɗo o ko welata e nofuru mum. Ceernaajo waliyu Allah gooto juulɗo meeɗi wiide gorko, kala ko ndonkuɗa e aduna, hoto ronku wiide kam, so mi dañi kaŋŋe, mami waɗani e noppi ma ɗi haa heewa aan cuddiɗam. Cuddiɗo ne kala ko ronki, hoto roro wiide kam, rewɓe fof, worɓe fof ko joom gallam faɗɗi, worɓe fof ko joom gallam waawi, worɓe fof hono joom gallam alaa, hay so tawi noon o way kono mbaamini e soofde. Ɗum noon, ɗo so tawi gorko ne nanni ɗum, weltoto. Debbo ne sen nanni ɗum, weltoto. Mbelema dewle men woni koye juuɗe men. Mbelema dewle men woni koye juuɗe men. Hoto cikken welnata dewgal tan ko lelnde. Leeso fewne ha feewa, werte ha yooɗa, waɗe goɗe geɗe ha yooɗa, alaa. Dewgal ene wela ɗo cuisine ɗo. Dewgal ne wela ɗo barrade toggaɗo. Dewgal ne wela ɗo yano ɗo. Dewgal ne wela ɗo werta, yimɓe ɗe jooɗi ne kiira ɗo. Dewgal ne wela e kala sifa. Dewgal ne wela ɗo guppol ɗo. Dewgal ne wela ɗo dawol ɗo, ɗo joftol ɗo, kala ɗo miijiɗa dewgal ne wela ɗon. Nden to ɗon wiide dewgal wela tan koye lelnde, alaa. Kala ɗo dewgal welna ne wela, hay so koye dow lekki ngal welna ngal welata. Ɗum noon, ƴeewen welnude, ndiwten ko metti ko. Mbele nguuren jam. So wona ɗum, ɗo e 2030, dewle nattat haa laaɓa. Ɗo e 2030, dewle nattat haa laaɓa so tawi woni yimɓe ɓe mbaylani jaɓɓal. Yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, rimɓe raneɓe, eɗen keewi haalde e kala saha mbiɗen, hoolaare so egge dewgal, a natti hoolaade joom suudu maɗa, ceerte. A natti hoolaade joom galle ma, kala ko haali a hoolatako. So haali mbiyata ko fenat. Ko waɗi fof aɗa andi ka nattuɗo hoolaade mo, ceerte, ƴeewoyamo ko weliɗa, ni tan foti. Kala nde hoolaare natti hakkunde resondirɓe, ceerte. Son ceertani on moƴƴinta. Son moƴƴinani noon on bonnat ɓesngu mon, hoddi mon kaaɓan mon, so ɓooyi piindiron walla mbarondiron. Ko wona ɗum ko ƴettaade joom suudu mum jaraani. Eɗen jogii ɗo ɓatukuuji keewɗi. Worɓe heewɓe so pinni tan ƴatto joom suudu mum. Ƴatto. Ƴatto debbo, saha ƴatto haa yumum debbo, ƴatto baamum debbo, huɗa debbo. Kuɗa haa kuɗa yumum sukaaɓe maɗa. E kuɗa haa kuɗa mbiya moƴƴowel an dambowel ngel taw ngannduɗaa ko debbo mo ndesɗa teŋɗa, wona mo jibinɗa, wona maccuɗo ma, wona korɗo ma. E ɗum ne kadi eɗen nganndi wona huunde yonde. Ƴettaade debbo wona huunde laawɗinaande. Fiide ɗum wona huunde laawɗinaande. Kaaldigal noon ne woodi. So ndonki waawdirde ceerte. Ceerte. Annene debbo, so tawi woni a yi oɗo hen no gorko natti yiddema, accu. Woto seŋo hen, accu. Annene gorko sa natti yidde oɗo hen no debbo gila mo dare leydi, hoto accu haw fooƴa, ha ƴiye makko njalta, haw natta jogaade mbaadi, o natta yiɗeede, ngoppa ala, accu gila mo yinni, wasata goɗɗo jiɗɗo mo. Ni foti. Woto nangu tan, nangtoɗa hen ha joom natta wonde haydara, ɗacca jaha ƴewya an ko woodi ko, kanko ɗaccama mo sufra. Ɗum ne kadi wona e nunɗal. Woni nunɗal ko sa andi a natti yidde, accu. Gila ne moƴƴi, neɗɗo goɗɗo ƴetta. Annene debbo sa andi ɗum yahata, hoto force. Ni foti. Muñal noon koko janga. Allah wi so en muñi ɓurani en. Nde tawno Allah wondi koye muñɓe. Kono kadi ɓerɗe ɗe so donki muñje ceerte gila on mbarondirani, ni woni goonga. Dokke yimɓe ɓe ko jiɗodiri, sabu hande sa rokki debbo mo yiɗa, o moƴƴinta. So moƴƴinta, gorko o haaɓat, o haaɓat, so ɓooyi ɓe mbarondira walla ɓe pindita ko enen jeeyi sababuji. Sabu en ngare aduna hande gorko fof laami hoore mum. Yo Allah won ballo. Musidɓe tedduɓe, oɗo henna ɓatake iwri koye oɗo henna musidɗo gorko. Hade men yettade ɓatake oɗo bandiraɗo debbo. Oɗo henna musidɗo gorko o holliti o añi fof e aduna ko artude e galle makko. O yiɗa. On wawi yaade kala ɗo wela. Walde hôtel aji, luude suudu makko o waala toon, kono galle makko o yiɗa artude. Omo jogii rewɓe ɗiɗo e sukaaɓe, kono o yiɗa artu e galle o. So arte galle he, so waɗi comme genre batu, walla o jooɗiima, wonko yiɗi yewtande rewɓe ɓe, walla wonko yiɗi findinde ɓe, walla wonko yiɗi tindande ɓe, rewɓe telƴina haala makko, ngadda haala goɗka. Ɗum fof ene jeeya e geɗe ɓurɗe wawde hamnudemo. Neɗɗo waɗa ɗo hunde, o yiɗa tindinde ɓe hen walla findinde ɓe hen, jomumen mbayno nanani, calo nande, ha ɓooya walla jeeya goto mo wona dugde, ene furo cukalon, onon mbaye ni mbaɗa, ɓe telƴinamo tan. Kala nde fuɗɗi haalde, ɓe telƴinanmo. Ha tenti noon ko haalata ko, so tawi kamɓe koye maɓɓe gandi ko haalata ko fayi koye maɓɓe. Ɗum kam koko tampin hoore ma, haala makko jofatani, ɓe telƴina mo tan, ɓe jiɗa pap o haala. Kamɓe noon so ɓe peŋi yewtere maɓɓe walla ɓe kaala goɗɗum, aɓe jiɗi o heɗo, kono kanko somo haala kay ala, nde tawno ɓe jiɗani gonga. Reɓi noon ha ganduɗa ɓe ƴetti sukaɓe mbaɗi contre makko, ha ganduɗa kanko hoore makko hande o, omo fiɓi haɓɓude bagage makko, o yaaha o acca ɓe tan. Eɗen gandi woni worɓe jettima hande won nokku, kala subaka garɗo ene fiɓi haɓɓude bagage o, yaaha acca galle mum ha laaɓa. Ɗum noon tinnoɗen enen kala musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla en. Garaten ko yoɗo hen no ɓattake bandiraɗo debbo, o inniri ɓattake o ko haasidagal moƴƴani. O inniri ɓattake o ko haasidagal moƴƴani. O inniri ɓattake o ko enɗam ne wona haaside. Kono o wi yo en kaal inde makko, e yettode makko, e wuro makko, e jinnaɓe makko, e ɗo resa oɗo saaha mo gonden, kono enen en kalata leydi ndi, en kalata wuro ngo, en kalata inde nde, en kalata yettode, en kalata hen haydara. Kalten kono jiɗɗen haalirde ni, taw en curtata hay goto. O holliti o resama. O resama e nder enɗam makko. Dewgal ngal waɗi duuɓi tati. Kanko e gorko o ɓe ceerti. O jooɗima duuɓi 4, omo diwɗi. Gorko gooto nanayi enɗam maɓɓe. En resi debbo e nder enɗam ɗam. On yiimo, heɓtinimo, gila to bangge mbaadi, gila to bangge moƴƴere, gila to bangge jikku, gila to bangge newaare e nehaare. On haandinimo e hoore mum. On nde yettini jinnaɓe mum kanko gorko o. Ɓen mbimo haakto ngubba kaari tawata kaari. Kanko debbo o nde o yettini jinnaɓe makko, ɓen mbimo min jiɗaki ne bonna enɗam ɗam kaari tawata kaari tene ɓe goɗɗodiri, musidɓe tedduɓe. Ɓe mbaɗi feere kala, jinnaɓe cali ha memi leydi. Ɓe ɗacci. Allah addi kadi goɗɗo e nder enɗam maɓɓe. Yiɗi ɓe kaali ko ɓe kaali go. O jooɗima duuɓi 2, musidɓe tedduɓe, yanti e duuɓi 3 walla 4 goɗɗi, ɗi o diwɗi ɗi. Oɗon gandi o ɓooyde ndiwago e te ko debbo moƴƴo. Omo heɗi kalten ko. Allah addi o andodiri e gorko goɗɗo mo leñol gongol ngo en kalata inde mum. On gorko yiɗimo ngam sehil makko goto debbo waddude mo e oɗon gorko. Ɓe jiidiri, ɓe kaldi, ɓe nandiri. Jinnaɓe mbi jiɗa baɗiraɗo racisme. Min jiɗa. Mawniraɓe makko, miñiraɓe makko, pap mbi min jiɗa. Saɗa rese ndeserɗa koye leñol men he. Saɗa rese ko ɗo ndeserɗa. So wona ɗum ɗo henna min jiɗa. O wi ala, mi sikku hankadi ni wonti hasidagal. On gonti hasidam. Fotɓe resdemi ɗo e nder enɗam ɗam ɗiɗo ngari on calima. Goɗɗo jamburu ari kadi calɗon mbiyon on jiɗa on. Mboɗo andi hankadi ni so tawi noon ɓiɗɗo ne aajo jinnaɓe ko ɗo jogori wonde. Ɓe laworimo, o laworiɓe, o yalti o fayi lamorgo mabɓe. Ya ngara fof, o resodiri toon e gorko o. On gorko ɓe ndesodiri, hande ɓe jaara e sukaɓe tato. Musidɓe tedduɓe. Bam makko, nene makko, yogay famille makko, goto kala wi min har min amen. Min natti jibindema. Gorko o, Allah ne udditi ɗum, har minte komo ala hay mbuɗu, kono wona jogiiɗo. Hande o, gorko o, Allah ne udditi ɗum no feewi, liggoto koye laamu ndiɗon leydi kadi ko neɗɗo keƴƴo hande o nde tawno jinnaɓe mum ko heññoɓe, keññi ɗum kañum ne heƴi, heññi debbo o. Watti hankadi kala giwɗo cuuɗi maɓɓe so ari jippoto ko debbo o. Debbo o ƴettaniɓe galle, en yoɓa galle o kala lewru, gila e miñumen ha e mawnumen har min ɗo ɓe pap, hande ko gorko o rokkiɓe golle. Debbo o hande ñamminta ɓe, yarnata ɓe. Ko debbo o hande ɓe mbattino kon faaro. O inniri oɗo ɓatake noon, ko haasidaagal haa e nder enɗam moƴƴaani. Ngaccen ɗum. Ngaccen haasidaagal haa e nder enɗam. Eɗen njogii hannde sukaaɓe rewɓe heewɓe diwɗuɓe, taw ko moƴƴuɓe e nder enɗam men. Ɓiɗɗo leñol ngol yalta yiɗa, kaɗon mbiyon kaari tawoyta kaari, walla ko kaari resi kaari, kaari kay addata kaari, ɓayde kaari acci. Haa capaato ladde ara, walla bamranke ara, walla jolfo ara, walla njaagu ara, walla goɗɗo ara, nawa, heddo kadi ɗe ñiŋa. Aɗa addana men baaɗiraaɓe, en piya amen, baaɗiraaɓe en ngaña amen, taw ko enen mbaɗi. Ngaccen ɗum. Ɓataake goɗɗo o, ko oɗo henna baniraɗo debbo, kanko ni ko diwo. O diwɗi e wuro maɓɓe ko juuti. Allah addaniimo gorko moƴƴo, kono kadi gorko o, ɓe ngonaani e hinde wootere, kettoɗen moƴƴi. Jinnaaɓe mbi, ɓayde a wonaa hinde amen, min ndokkataama ɓiye amen. Ɓiɗɗo o ne min ndokkata ɗum o. Ko huunde laamde cer, musidɓe tedduɓe. Debbo o wi, mboɗo yiɗi hannde, mboɗo yiɗi janngo, son jaɓi. Kuman son kumaani ko mi jahoowo ɗo yaammi fof humete. So tawi mi calii humaade ko min lelotooɓe. Ɓe ngeddi ɓiɗɗo, ɓiɗɗo yehi yaade gorko o. Oɗo sahaa ɓe ngalaa e nder Afrik kala e hoore mum. Kono hannde ko kamɓe njokti galle o calinooɓe ɓe. Teeni hannde kadi ko ɓeen ɓuri jaɓtaade ɓe caggal nde ɓe calinoo humde ko woɗɓe kumoyi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, so a anndii a jaɓtorat, jaɓ. Juulɗo pop ko juulɗo. Wiide min ɓiyam ko tooroodo tan resata ɗum, walla ɓiyam ko cubballo tan resata ɗum, walla ɓiyam ko o tan resata ɗum, alaa. Alaa fof ɗo winnda e nder aadaaji men, alaa ɗo winnda e nder pine men, alaa ɗo jannga e pine men, o so resi o jibinta ko mooltel walla jibinta ko ɗum walla ko ɗum, alaa. Ndeentoɗen addude caɗeele e nder sukaaɓe men, e nder renndo men. Ngudditoɗen, yontiinde ngudditoɗen njaaden e jamaanu. Mbaɗen njuɓɓudi feewndi, njaaden e nguurndam aduna, gila aduna tonngude en no tonngiri en hannde ni. Sabu aduna tonngi en han taw ko enen tonngi koye men. Heddoto noon dewgal ko yo wone goonga. Dewgal yo wone goonga. Holɗum? So neɗɗo arii ne ñaagoo ɓiye, yo jooɗo, o adda yimɓe makko, ngadda yimɓe ma. Kaalon kanko gorko o haala no o yiɗiri. Min njimmi ko debbo baaɗo ni. Njimmi ko baaɗo ni. Njimmi ko baaɗo ni. Njimmi ko jaaroowo ni. Njimmi ko gonirɗo ni. Annene gorko o ɓiye haala, min njimmi ko gorko baaɗo ni, baaɗo ni, baaɗo ni, baaɗo ni, baaɗo ni. Gooto fof ne anndi goɗɗo ko yiɗi e goɗɗo ko añi. So ɓe ndesondiri tooñƴe o ne anndi. Sabu hannde so tawi a are site-uji ɗi ƴeewata debbo, site-uji hannde internet, ɗo njiɗɗa ƴeewde debbo, tawata ko debbo ene ndaara gorko sérieux, gorko njool joom darnde, gorko moƴƴo mbaadi keewɗo mooso, gorko baɗoowo sport mo yiɗa ñoofaade, gorko baawanɗo hoore mum seeɗa mo wona jelotooɗo. Debbo haala gorko mo yiɗi o, gorko ne haala debbo mo yiɗi o. Sa are nder page internet, a janngi, a yii oɗo debbo no yiɗiri ni fof, a tawi ne yaadi anndin ko njiɗɗa ko, ƴetta tonngoode makko, njokkondiron. So njokkondiri, njiindiron, njeewtidon, toɓɓe ɗe ngarton heen. O haala ko yiɗi ko e ko añi ko. Anndin kaala ko njiɗɗa ko e ko ngañƴa ko. Ayi, ɗo hankadi aan aɗa anndi debbo ko yiɗi ko. Sa waɗi ko añi ko tan ko aan tooñi. Debbo o ne anndi ko gorko o yiɗi ko. So waɗi ko gorko o yiɗa tan kanko tooñi. Gasi. Sérieux mon nana yeeso mon. Hanti hankadi dewle ɗe, ɗe pawoto koye dow ndi mbaadi. Yo nattu wonde tan, kaari yiɗi kaari, bisimillahi, ngari kumen, so bone waɗi, goto fof doga. Almami doga, baabiraaɓe doga, sehilaaɓe doga, hay gooto haalta goonga. Hay gooto suusa haalde goonga e dewgal. Allah wi ko geɗe ɗiɗi. Allah dagni njeeygu, harmini riba. Allah dagni ceergal, teni kadi dagni, Allah dagni dewgal, dagni ceergal. Dewgal ne dagi, ceergal ne dagi. Kono commerce, njeeygu, njeeygu ene dagi, kono riba ene harmi. Ga noon geɗe ɗiɗi ɗe fof ne dagi. Jooni noon, a yiɗa waɗde ko dagi ko, mbaɗa ko harmi ko. Sabu hannde hol men mo ñaamata riba? Hol e men mo ñaamata riba? Hay wonde e dewgal bonngal, aɗa tongi heen neɗɗo, aɗa sali seerde mo e dewgal, ko mbiɗa ceergal ne dagi ko, gonɗa koye riba, bone, gonɗa koye tongude mo e bone. Ɗum noon, gooto men kala yo tongit, ngudditoɗen, ngudditen haqillaji ɗi, ngudditen ɓerɗe ɗe, njañen koye men, gitten kirimeje puyɗe ɗe e ɓerɗe men. Debbo so waɗi ni tan ko gorko, gorko so waɗi ni ko debbo. Gorko ne wawi hirde caggal galle taw wondani e debbo. Debbo ne wawi hirde caggal galle taw wondani e gorko. Pengten haqillaji men ɗi, kala nde neɗɗo ɓosi tan ko caga. Gitten ɗum e ɓerɗe men, gitten ɗum e haqillaji men. En nawi koye men, ha en tongi koye men, ko ɓuri hewde e caɗele men fof wonti koye terɗe. Ko ɓuri hewde e caɗele men wonti koye hakkunde awraji. Eɗen jogii caɗele. Dewgal ne heewi projet ji, dewgal ne heewi cate, dewgal ne heewi branchement ji. Ɗum noon ko gooto men kala udditta haqqille mum ha yaaja, mbawen wuurondirde. Yontata ko toɓɓe. Debbo, aan anndi no njiɗirɗa dewgal ma. A yiɗa ƴatteede, a yiɗa heyɗude, a yiɗa holde, a yiɗa tunwude, a yiɗa ɗum ɗo fof debbo ne waawi haalde. Aha, min nene mi yiɗa debbo jahoowo, mi yiɗa baɗo xeesal, mi yiɗa moorotoɗo, meesa, mi yiɗa jaltowo, mi yiɗa kewɗo sehilaaɓe, mi yiɗa ŋurmotoɗo, mi yiɗa kaalowo konnguɗi mettuɗi, jinmi ko debbo laaɓɗo, uroowo, ɗo njiimi fataw mo uura. Haala faami, gasi. On paamodiri? On nandiri? Kono en muɗat mum ko tan ha tekken, donken haalde. Paso ma ari laartude mo, goto kala ne moosa. Paso ma ko ari. Kaari de wini yiɗi kaari. Foto gorko adde, foto debbo adde. Waɗe hen musical seeɗa, waɗe publié e internet. Hankadi ɓe mbinde hen konngol français. Hein? Mbinde konngol français, dewgal jam. Hankadi ne gasi. Debbo ronde, hume, adde. Taw ala fo ɗo toɓɓal haal, ala fo toɓɓere haaldade, hay toɓɓere wotere haaldaka. Hay toɓɓere Allah ka yiɗa ɗum. Hunde yowat kaldigal. Tinnoɗen e kaldigal, musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa taala walla en. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñe ɓattake dewle, hande en ngalano yaajede, kono yimɓe ɓe aɓe ñaagui meɗen yo en tinno ko ɓitti ɓili kala, alarba yo en gaddanɓe ɓattake rewɓe, ɓattake dewle, ɓattake worɓe. Tawno hewɓe ko ɗum pofirta. Hewɓe ko ɗum pofirta, ko ɗum kadi muññitorto. Ɗum noon, ɗum jeeyi sababu hande mbadduɗen hen, gadduɗen oɗo ɓattake, kono oɗo ɓattake mo mbaɗɗen ɗo hen no, mbaɗɗen mo enregistré ko 3 heures jamma. 3 heures jamma. 3 heures jamma, beele o wawa yaadude e rendo ngo, musidɓe tedduɓe, ko giɗo moon, sehil moon Sar Abdoullahi Sarr, yo jaam Allah ñallan en.